jam hire mon bandiraɓe tedduɓe hettiɓe yewtere meɗen ɗangal ɓande tan ganduɗa e kala jamma mawde e haalirde Bambilor haalirde Gotagu toɓɓere fama ɗum noon on calminamone kala inde muɗum e yettode muɗum. En kabirde dorowe ko musidɗo men ganda cukalel laaɓi juuɗe karal laaɓɗo golle ganduɗa Siré Anne noon to kabirde kakkiniɗe woni to ngo Aminata Siré Bassoum yewtere moɗon ɗangal konngol ummorade ɗo e Paris laamorgo walo fendo e musidɗo mon Ibrahima Oumar Kane katanti leñol mo Agnam Yero bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe yewtere men hande ɓureten nayorade koto sengo ko wiyete ko needi nde wonnoon needi ko hunde mawde no feewi ko toɓɓere ganduɗa fonde yewtede so tawi needi haalama wasatama gandal heeɓe ɗon so tawi gandal heɓama noon ko nafoore mawde wonande rendo eɗen jogui noon hande kadi fartange no feewi gati ma en bismo seeren ɓe ganduɗa taw ko famɓe holko yehete ko anduɓe holko waɗeteɓe gara mbadda e meɗen ganduɗa soppo jolo gooɓe jiile beele ndenden yewtere nde no hannirta dani holi ɓen musidɗo meɗen ceerno Samba Thioyil Ba to cuuɗi meɗen Jowol e musidɗo meɗen ceerno Diallo Samba toon to cuuɗi meɗen Waali Diantang kono noon ko adi ceerno Diallo ko adi fof jaafoɗon no waɗi dille seeɗa ko adi ɗo joni joni o en jokkodirata e musidɓe meɗen ganda tawa ko ardiɓe kaalirɗe toon to leydi meɗen Sénégal woni ganduɗa ceerno Alassane Dia gardiɗo haalirde Timtimol e ganduɗa e ceerno ganduɗa Ousmane A gardiɗo haalirde meɗen toon to Pété e wondude kadi e musidɗo meɗen gollo golle manti gardiɗo haalirde dingiral fulɓe woni Adama Boubacar Dia ɗum noon hade men woɗɗode kettoɗen gaaci seeɗa garen e ɓeeɗo yontan wonde en joguima hande fartange mawde rendinde ɗiɗo hen gayi mawɗi e yewtude ganda toɓɓere wiitede needi noon so tawi haalama firi ko ƴeewete ko holno ndi wayata ko weñidi ko holno wiyete wadde ɗum nen holko firi ma en eto jumpude hen memen hen sengo pinal memen hen sengo ganduɗa rendo memen ni sengo diine
wasata moni kala adda hen ko wawi ɗum noon tan to nder yewtere meɗen won kadi ganduɗa dille kadi teskinɗe baɗɗe toon to leydi Sénégal ganduɗa taw koye nder ñalawmaji jawtuɗi ɗi wasata ma en jabto hen fodde ko mbawɗen ko ɗo joni o Adama Boubacar Dia joom haalirde ɗiggal fulɓe so tawi aɗa hetti min jaam hiiri Adama Boubacar Dia ceerno Adama Dia ene gasa tawa ceerno Adama ɓadaki en no fewi kono noon ma en garte mabɓe nde wonnoon eɗen jogui fartaŋe mbiɗen hannde omo wondi ɗon e hoɓɓe fayodinɓe hoorejo haalirde Timtimol hoorejo ganduɗa haalirde Pete Fama e wondude ganduɗa e Mamadou Seydou won hoorejo tabital Pulagu hooreɓe waaɓe ni noon so tawi kawriti e nokku ene haani mo woni kala adda salminaɗo muɗum beele yimɓeɓe paama ko mbiyeten leñol ngol ganduɗa rentani yaadani wondani ko holko ɗum jaaboto ɗum noon tan karalo laaɓe golle kettimin gaji rigi karalo labɗo golle ɗum noon mataw ɗo joni o en natat tan tigi e mbundi yewtere meɗen mbaɗen tan morlal jiire mbawen tongude seeɗa holɗo nayaniɗen caggal ɗum e ngan sanga seeɗenɓe ɓe joola mbawa kamen addude yiyande mumen e ko wona ko e sen gadorima famminde walla yewtidde e rendo ngo so wiyama needi holko woni needi ndeke needi ko inde nde ganduɗa fonde wattede hakkille ƴeewe holko nde firi holno nde gollorte so tawi nde dañama holko nafata so nde wasama holko bonnata wadde ɗen mbawi wiide wonde enen kam e nder leñol fulɓe seɗen kaala mbiyeten kaari ko joom needi kaari ko nehiɗo walla kaari ko bonɗo needi sen mbi noon kaari ko bonɗo needi e ngan sanga sa yurnitima konngol ngol angol ɗeɓa memde mo kaldata o ngol memora hay mo ganduɗa on nenoɗomo o gati sa wi kaari ko bonɗo needi firi ko haadi ɓoyoto mbiyanoɗa ko nehiɗo walla ko joom needi wadde noon bonɗo needi o beele ko kanko jogii needi kono needi ndi ko bondi omo totta ɗum woɗɓe walla ko won joginoɗo needi bondi ene totimo omo hutoro ko moƴƴani ko wawno wonde fof so wiyama kam kaari ko bonɗo needi on kam ɓadiɗo gulluɗo ko fewani o e joofama ɗon so tawi kadi hakkillaji nduri ene memoya ha on mo ganduɗa ko nenoɗomo o ɗum noon sen mbi needi yimɓe hewɓe ene ɗeɓa faydude ɗum mataw neɗɗo mo kersowo mo wawa darde yimɓe no fewi walla ganduɗa neɗɗo sone haala tawa ñumboto walla sone yaaha tawa moytoto kono noon elle wasata so tawi en jumpi hen jiiten hayso woni ɗum ko hen jeeya wasata kadi tawa won goɗɗum ko woodi tawa wona ɗum ɗon tan gati wonɗo neɗɗo moytoto pulaar ene wiye jomum kaari ko moyto bonna won caɗele goɗɗe baɗoje wonɗo yimɓe mbiyata jomum kaari ko ñeekam suma toni wadde noon e nder ɗen ɗon gueɗe kaaleteɗe ɗe kala hen ko wawi teskede sa ƴetti inde nde no hanniri ni a totti jomum tan a ƴeewaɗa wawde famde oɗo mo kalata kam e hol gonka ka o woni wadde noon sen mbi needi haadi en joofima fulɓe no kaldata needi kadi joofoɗen e diine holno haaldata needi Pamat Dia bisimilla ma gudda micro ma mami gartama ko ɓoyani e ngan sanga sen mbi wonde diine Fatimata Dia gudda micro ma mami gartama ko ɓoyani e so tawi ganduɗa en mbi diine holko firti diine ko laawol wadde noon laawol won kamne ko joofoto wasata e nder leñol meɗen won jogiiɓe needi tawa ɓe ƴoogi ɗum koye sengo diine hono no jogiiɓe needi tawa ƴoogi ɗum koye e ganduɗa sengo leñol won kadi rendinɓe ɗiɗi ɗi fof wonni mataw ɓe ngala hay hen gotel
bandiraɓe tedduɓe sen mbi needi to sengo l'islam ene jogii geɗe sappo joofaɗe e nder geɗe sappo joofaɗe ɗe kala heen geɗal ngal arani neɗɗo o jaggirte ko bonɗo needi ma woni noon ko boni bugu bugu walla won tan ko boni heen holi ɗum neɗɗo o ene teske e nder gurdam makko kanko biyeteɗo ko julɗo o needi hakkude makko e geno tagɗomo o woni netanade geno noon o wadde ko wi woppude o haɗi ene woodi needi ganduɗa ko wiyete netanade nelaɗo o haadi geno o wonmo neli faade e ma an julɗo o netanade mo nde ko heɗademo rewde e laawol ngol o addanma ngol sa rewi e laawol ngol a wawi hutorade ko addi ko no haniri ndani woni a netani mamo ene jogii needi netanade deftere geno witede qur'an holno qur'ana netorante janga qur'an o paama ko geno wi ko ndewa no wirani teddina deftere de teddina haalaka ɗowtoɗa jamiroje ɗe kono bandiraɓe tedduɓe ene jogii julɗo to nehoto hakkude mum e fittandu muɗum holko woni nehanade fittandu noon ko neede fittandu ndu so tawi ndu fooɗima fittandu ndu jogii peccade ha keewi kono noon ɓurndu moƴƴude ndu ko welandu geno wela ɗum woni sababu jomum naati ko wiyete ko gese jobdi walla aljanna ene jogii needi netanade jinnaɓe jomiraɗo tedduɗo towɗo o nde wi wonde rewetake so wona kañum tan goto wi ko ɗiggande jinnaɓe wadde noon nehanade jinnaɓe e mbaadi ɓurdi moƴƴude ndi ene jogii needi ganduɗa jeego ɓiri ko nehanade ganduɗa resondirɓe needi hakkude resondirɓe gorko nehano joom suudu mum joom suudu nehano joom galle mum so tawi neɗɗo famani wiyata ala ko debbo tan kay foti nehanade joom galle mum kono nehade firti tan ko waade no moƴƴi rewde e laawol ko ɗum wiyete nehade wadde noon ko goto fof hokka goɗɗo o geɗal ene jogii kadi needi ganduɗa ko needi hakkude neɗɗo e ɓesgu mum gonɗana ɓesgu ma ngu mbasa fende mbaɗa ko yooɗi ɓe jiya ɓe ñemba goppa ko boni ɓe mbawa tarade kalda e maɓɓe no yooɗiri jangguinaɓe ko moƴƴi ɗum ɗon kadi ko needi ene jogii needi ganduɗa e gollodiral aɗa gollodira e neɗɗo golla e makko goonga ɗaɓɓa e makko goonga kaldon goonga jaadon goonga mbaddon goonga ɗum ɗo ko needi gollodiral en jogii needi ganduɗa ko wiyete needi koddiɗo neɗɗo e koddiɗo muɗum teddinamo mballamo ko wawa moƴƴanamo laaɓanamo reedu jiɗanamo sa dañi jaam ndendon so goto mon dañi caɗele kadi peccon wadde noon ene jogii needi sappo ɓuri ganduɗa ko needi hakkude julɗo e hono mum ko ndi needi jomiraɗo haalatata toon to ɓurana o wiya wonde julɓe fof ko bandiraɓe wadde moƴƴine enɗam moɗon ɗam beele oɗon male bandiraɓe tedduɓe sen jumpi e nden ɗon rogere needi ɗeɗo geɗe sappo ɗe joofiɗen ɗo ɗum ko diine l'islam joofi ɗum diine l'islam noon kala ko joofiri ene foti wattede hakkille kadi ganduɗa diine l'islam wonko tawi ko diine ɗe tawi ko noon ko moƴƴi hen ko woppa yo heddo ko ganduɗa fewani ko riwta en mbaɗa tan morlal jiire so wiyama needi eɗen gandi wonko soomi hen ha heewi nehiɗo toñata wadde noon toñowo on ko bonɗo needi joni noon toñanggue holno toñanggue famirte bandiraɓe tedduɓe sa ruttima e ƴewde toñanggue no famirte toñanggue ko hunde hulɓinide no feewi hande ni ma en mbat ko ganduɗa ko hawni no feewi en jiiɗo ceerno men ceerno Abou Yaya bisimilla makko en jii Fatimata Dia bisimilla makko Coumba Gangue ceerno Diallo Seck e Samba Thioel Ba hoɓɓe men woni ma en mbat ko hawni heewani eɗen kaala ɗemgal jillen hen ɗemgal gongal kono hande ma en mbaɗ ɗum pulaar ne wiya sa yi hunde won hunde jomiraɗo teddutoɗo yamirani jiyaɓe muɗum ɓe yo toñodir o haali hen laabi kewɗi kono wonko mantini ko haali toon ganduɗa e nder ko wiyete ko hadisul qudsi
taw ganduɗa habdi ɗum ko biyeteɗo muslim omo wiya toon e ɗemgal arabere ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tazalamu wadde noon wi jiyaɓe makko ɓe min mi jaɓata wonde toñowo mi waɗani horam toñowo mi haɗi toñange e hakkunde mon toñodiral ɗum noon woto toñodire koye mbaɗon ko boni e nder ngen ɗon toñange o haali kanko jomira teddutoɗo e nder deftere makko wiitede ɓurana o haali hen e simore wiitede bagara aaye 254 o wi wonde wal kafiruna humul zalimun ay o wi wonde ay toñoɓe ɓe ko ɓen goni hefere ɗo toñowo innira ko kefere o haɗani ɗon o haali lawol gongol to bange toñange e simore makko Luqman aaye ganduɗa 13 o wi toon wonde inna shirka la zulmun azim wadde o wi ay toñange o hokki toon yeru toñange way kono ƴetta hunde wonde mbiya ɗum ko ɗum geno ndendidina ɗum e geno mbiya geno goto kalteɗo on timmani geno koma hunde wonde yanta e makko nde wawa yaadude o rutti o fammini kadi toon to simmore nahal e nahali gadda aya 53 o haali toñange nde wonnoon toñje goɗɗo ne woodi toñje hoore mum ne woodi toñje hoore muɗum noon caɗele janoje e muɗum ɗe genon e joofo o wi wonde hoto woytoro ha gooto o ma zalamhumullah walakin kanu anfusahum yazlimun ay gena toñaniɓe saabu bone ɗe fawe maɓɓe ɗe ko kamɓe tooñi koye maɓɓe saabu wadde bone ɗe ɓe joɓa koɓe kandi ko bandiraɓe tedduɓe mi joofo mi tongira ɗum toñje ene woodi hoore mum e toñje goɗɗo holko woni toñje goɗɗo ñamde jawdi janandi e dow fenade fiide goɗɗo e dow mbawka ƴettade neɗɗo e dow candallagal lorde ɗum tawi ganduɗa wona ko handi e nder ɗeɗo gueɗe fof noon sen tongi ɗum en gandi ko woni niide en gandi ko woni toñange en gandi ganduɗa caɗele fenade nan toon coomi ma seren ɓe ngar hen ɗeɗo gueɗe fof de so tawi ndenti ko ɗo jiɗɗen haalde needi e gansaga joofoɗen ko addi yewtere nde ko kadi ha ɓeydoɗen ɗum ɗon famde e won ganduɗa goto e sarɗiyankoɓe leydi Sénégal ene wiye ganduɗa Aminata Diallo o jeeya ko cuuɗi meɗen Kolda ko pullo jeeyaɗo e leñol ngol yewtere nde o waɗi ganduɗa e nder RTS ñande jeegom lewru ɗiɗi ɓuru hitan ujunaji ɗiɗi e 14 eɓe kaala ko abbiti e kaddungal o haali e nder yewtere he ko nguɗi ganduɗa poɗɗi wattede hakkille bandiraɓe tedduɓe Ndiaye Seydou Amadou wi so ɗaɗi gonti buruti jomum ma e sellani tiba so watti ñamde cammeje nokko ɓooya hattade wadde noon beele neɗɗo wonat laamɗo yejjita leñol mum ngol beele neɗɗo jooɗo tan e nder ayawo haala ko wela tawa ala to fawi ɗum o tooña wadde noon sa woofi laawol ponnoɗa rewde ngol o ko goofɗo goofi teyaɗi wona needi mbete ko needi ma en ngar hen wadde beele wona needi ma en ngar hen so tawi ko toñange en nani ko haala e toñange holko wi jimmi waɗi ɗum ko morlal jiire beele son ngaroyi monemo fof tan so ƴetti rogere muɗum wawa mobde fof ko cohluɗen ko hettiyanko men mbawa ganduɗa wawde naftorade ɗum no hannirtoɗaji o wi wonde leñol walla leydi Sénégal ganduɗa wuurɓe toon ɗe ko abbiti ganduɗa e kaddungal haddinde rewɓe haɗama toon kono caggal nde haɗa o wi wonde e nder yewtere makko wiitede takkusan e ɗemgal jolfe o wi wonde leydi Sénégal ko abbiti e kaddungal fulɓe ene jogii hen caɗele o wi ko koreejam fulɓe ene jogii hen caɗele nde wonnoon kamɓe ɓe jaggi ɗum ko aada gila e mamiraɓe weeɓani woppude o ruttiti o wi welani de ha welani kono noon minen fulɓe rewɓe amen ne jogii caɗele ɓe ngala ndewagu timmugu to banggue belemma noppi mon bandiraɓe heeɗiɓe omo haala o wi wonde e nder leydi Sénégal e nder leñol fulɓe o wiɓe minen fulɓe gorko jeeyaɗo e amen so tawi o resi debbo pullo o waɗi ɗum jeewo
o wawata weltade e nder gurdam makko to bange suudu so wana o daña lembel jolfo bandiraɓe tedduɓe beele ko ɗum ɗo woni ko woodi so tawi ɗum wodani hamma yerowel danga yumma yolim holno jaborte beele ko hare beele ko riwtude fenande beele ko addude huunde mahe e mbaadi pondi wonde ndi beele so goɗɗo wiini leñol fulɓe ko poɗɗo haaldede so tawi ko ɓii leñol ngol ne holko haandi ɗo ko ɗo de jiɗɗen artude e mbaadi yewtere meɗen haamen hen ko woni needi haamen hen ko woni fenande haamen hen ko woni toñangue haamen hen leñol so tawi dilli walla dillinama holno gollorto e holno jaborto kettoɗen gaaci seeɗa garen ganda e musidɗo meɗen ganduɗa ceerno Diallo Samba so tawi mo ɓadi so ɗum ala kala e maɓɓe ɓadi ɗum dokken ɗum konngol ɗum noon ketten guet noon to yewtere nde yahata ɗo haalirde hayre law ene dumpa bempeji ɗe no hannirta dani beela wawa yettade e jokli kala ko noonne kadi haalirde dinguiral fulɓe ko noonne kadi keewal kaalirde e hettiyankoɓe men ene mbatti hakkillaji eko jeheten ko nde wonno gonɗen ga hannde koye ñalawma pinal dumga rinjawnaɓe e gardugol Kumba Gange ganduɗa tawtorama ɗum horejo tabital Pulagu Forêt Mamadou Seydou Won e ganduɗa horejo e haalirde toon to Pete e hollerde e hoorejo ganduɗa haalirde ganduɗa toon to Matam ɓeɗo fof kawriti hen e hoorejo dingiral fulɓe ɗum ɗo ko fartange mawɗe joni noon en peccat yewtere nde mataw no pecce nayyi ni hen feccere wotere e sen keeɓi ceerno Diallo o haalana en ndeɗo yiyande e sengo ganduɗa gurdam ko abbiti e tubakiri holno ɗeɓi yirude e golle ɗe no ɗe mbaɗirteni walla kalɗo e neɗɗo ko fewade holko laawol joofiye muɗum walla kalɗo e leñol holno yirete e nder rendo tubakiri sen gummima ɗon ma en gar ganduɗa e Fatimata Dia ko safriyanke walla mbiyen ko docteur kam nene maw waw jofanade en no debbo o wiiri ni wonde debbo pullo nde tawno ko kaddinteɗo ndewagu makko timmani gorko makko ko ma ƴeewoya debbo goɗɗo wasata woda ko setti hen gati goho ko gandal makko ɗiɗi ko debbo pullo wasta taw wonko nani hen walla wonko andi hen ma en mbaw yettade hen ceerno Samba Thioyel Ba jaabo hen e inde leñol so tawi leñol ganduɗa wiyama ko handani holno foti darorade holno foti gollorade holno foti riwtirde taw koye mbadi gandal mbadi neɗɗagu mbadi hakkilantagal may garen ganduɗa ceerno Abou Yaya Sy o ɗeɓa jollande en ganduɗa so tawi neɗɗo haali ko ganduɗa alana ɗum gandal holno diine wiri ɗum walla so neɗɗo ganduɗa welama jumpi aade bandum walla jumpi leñol holno diine yiri ɗum mbawen rentinde ɗeɗo jiyanɗe nayyi tongu yen ɗumen to mbadi yewtere men ƴeewen jaabol meɗen e o ganduɗa kalɗo ɗum ɗo tawi kadi ko jaaɗo leñol ngol holno fatata famrede Diallo Samba saɗa hetti min dokkuma konngol e on saaha ƴeewa tongande ɗum e hojomaji tati nayyi mbawen jokkude no hannirta dani ceerno Diallo ceerno men ceerno Ibrahima mi salminima Seydi Seck anani yewtere men nde de min nani mi weltima hen kadi no fewi no fewi mi salmini bandiraɓe meɗen naatɓe e dingiral ngal kono kadi mi salmini hettiɓe fof ɗum ngo mbawi wonde a addi toɓɓere wande fayida saabu mbiɗa ko needi ko addi taw min ko pammi needi ko cukalel nehetegel ngel nehata ɗum koye suudu jinnaɓe mumen woni jinnaɓe ɓe koye muɗumen so tawi o woni nehiɗo ɓe mbiye jinnaɓe ɓe moƴƴini kono needi timmudi ndi ko rendo ngo fof nehata ɓiɗɗo wadde noon ndi needi kadi yadata koye pinal ngaluɗon leñol kono noon min ɓurmi yidde wiide tan ko
neɗɗo fof yo haal ko andi so haali ko andi o nunɗani ɗum tan e on sahaa renndo ngo weleemo kadi taw ko ɗum goonga e on sahaa mbiɗi sikki ko ɗum nawata yimɓe yeeso neɗɗo hay so tawii ka hoorejo leydi so tawii won geɗal walla won rawnde nde a annda moƴƴi ko mbaasa ɗum juutnaade heen to baŋnge kaddural ko pinal ngal wona ngal fulɓe tan ko pinal ngal wona ngal fuutankoɓe tan ndeka noon so tawii neɗɗo o ne haala heen walla eɗen mbiya yen ngoppu ɗum haaniino hannde tawa en ngoppii ɗum kono tawa ko enen ngoppani koye meɗen sabu leñol fof ne waɗi ko moƴƴi e muɗum leñol fof ne waɗi ko boni e muɗum kono ko neɗɗo e hoore muɗum ɓuri anndude ko moƴƴi e muɗum ɓuri anndude ko boni e muɗum mbele noon kanko e hoore makko wokkona hoore makko ko moƴƴi ko noon ko boni e makko ko ɗum ɓurata fewnitade so en jii hannde ɗum fiddini yimɓe rewɓe tan ko ummorade ko baŋnge occident wiya ha ngoppe ɗum ɗo moƴƴaani ɗum ɗo haandani mon on kaandani ɗum ɗo hatte ya mataw ko ɗum gon kono nde won noon ardani no foti ardude ardani no haani ardirde wadde e leyɗele kewɗe walla leƴƴi kewɗi walla kimɗe kewɗe jeddiɓe heen e ko raɓɓiɗi ko tan hay so tawii e ɗum foti riiwade ɓurno moƴƴude ko yimɓe ɓe pammine holi sababu ene ɗum riwre holi sababu e ɗum itte jitten ɗum kono so neɗɗo o famani ko ittata ɗum famani holi sababu kene ittini ɗum ko caɗele tan wonata so mi woppii ne ɓerdam woppani walla mi woppii ko sabu mi ɗoftanimama ko kalɗa ko tan ene wawi ngol goppugol waasa wonde goppugol cellugol kadi ceerno Diallo e inde tan ñawore adunayankore nde hay sino ni en joñi wondema pullo nde ewa jibindema resdema debbo pullo nde so tawi neɗɗo memi leñol memi ɗum e mbaadi ganduɗa tawi kadi ndi wona gonɗudi e cikkuɗa holno gandal adunayankewal e ñawore yiratamo te kadi wona neɗɗo huma binne ko jannguɗo ha woni sarɗiyanke député jooɗi e suudu sarɗiji leydi ganduɗa en mbi o wiyete ganduɗa ko Aminata Diallo o jeeya ko Kolda ko député PDS Aminata Diallo woofi min mi mbiyatmo ko woofi no feewi sabu ko wawi wonde fof leñol so tawi a yana muɗum so renaki a boddat so renaki a fergitto yana noon tawa ko miijo wonko yiɗi umminde wonko yiɗi haalde wonko yiɗi yettade ɗum noon ɗum ne jogii kamɓe dawriyankoɓe ɓe gaddata eɓe gadda ɓe ngulla ñaande e yimɓe mbele humtude haajuji maɓɓe to bange dawrugol kono hunde nde kam wona ni foti yaarude garroɗo haa e ko wayno ayawa habrirde ene haala heen yataw ko hunde seɗade yataw ko hunde wittande yataw ko hunde gonɗude wona tan nokkuyel gotel ala ko hunde huptidinde e nder winda he wata neɗɗo haala tan taw joofi kanko nokkuyel gotel walla neɗɗo goto walla hinde wotere aduna o en jiwi ɗum to bange tan hakke aade hakke aade hande no kala ko ina lorla neɗɗo kala ko ina fattina fittade neɗɗo kono kadi hakke aade ina lokki neɗɗo nde windande e fof darantomo lette ɗo wonɗe fordolago majjere humam binnago basal teɗon gueɗe beele kamɓe kam ɓe jarat tan ko hadde yimɓe ɓeɗo ɓe darantako mumtude humam binnagal ɓe darantako ittude basal ɓe darantako ko ɗe gueɗe ɗe ganduɗa ɗeɗo gueɗe fof koye hakke aade ndendi mbaɗa e sawdu wotoru wona neɗɗo ittu hen goɗɗel gotel tan wiya ko ngel ɗo cuɗimi ko ngel ɗo mbaɗanmi ko heddi ko mboɗo welsido nden noon yimɓe ɓe pamirta ɗum noon sen tonguiri ɗum joni jeeɗa koye leñol biyengol ngol beele oɗo o handi koye yaafede walla yewtidede walla ni ñaawede ɓuuri moƴƴude ko yo yewtide taw ha nana holi sababu o wiiri noon so tawi sababu o jentilaki hakkillaji yimɓe ñaawamo leñol ngol ñaawa min ko noon Diallo Samba so tawi yo yewtide ko gonga yewtere woni hoore golle so tawi ko haali ko ganduɗa jentilaki hakkillaji yimɓeɓe noddamo ñaawore hayso woni koye leñol he o jeeyede e leñol haɗata ñaawede e leñol deke hunde fof ne jogui ɗo haadi
ma taw a jarama Cerdial en gettoto asde seeɗa en osen seeɗa jettoɗen Fatimata Dia Bibi Dia ko ganduɗa ko yaari ko gandal safara kadi mbaɗo jewte mantinide toon to haalirde Hayre Law amin gandi e nder rendo safriyankagal elle ko heewi e mon jaadani e wonde kaddugal wiyeede yo jokke on teskini hen wonde won yabbuli addata won caɗele goɗɗe e gueɗe mbaɗe hon noon ko gonga ni en jarani banggue hande haalde beele kaddugal ne moƴƴi walla ene boni kono noon ko oɗo wi ko e banggue leñol wonde leñol fulɓe debbo pullo ala pinal wawde famde ko haalete ko debbo pullo o timmani debbo ganduɗa to banggue ngena noppi hettoɓe wadde noon joom galle makko ko ma daña lembel jolfo nde wawa tinde gurdam e ndewagu wonde debbo pullo mo haddinaka o ɓuranno jogade weltare e kaddinaɗo e te wonko haawi en hen beele komo haddinanoka gila adan wurdi e joom galle muɗum rutti haddina wurtide e joom galle muɗum andi wawi teskade gueɗe ɗe foof joni o kam e mbadi gandal holko mbawɗa jabanɗo Fatimata merci ko haali ko on noon woori walla holno paamu eyi a jarama Seydi Kane mi salmini musidɓe wonɓe ɓoggol ɓe fof e heɗotoɓe émission ɓe jogorɓe heɗoyade ɓe mi salmini ceerno Abou Yaya Sy a waɗi haɗa a fonno yidorade ceerno noon hami nana ko haani déjà introduction ma no puɗɗoriɗa haala kani waɗi fayida surtout to batte leydi ndi no neɗɗo étape uji neɗi ɗi façon ngaji neɗi ɗi sappo ɗi kalɗa ɗi kadi fof koɗi mbaɗi fayida kadi koɗi katojinaɗi e nder gurdam innama aade wa amma to batte neɗɗo meɗen o kanko de o haali ko kadi ne mata o haali tan ko hakke miijo makko kono noon neɗɗo kadi ne wiya yo haal hakke miijo mum haala hakke gandal muɗum kono kam fotani yettade ɗo ganduɗa ene tooña ɓe tooñani ɗum walla ene waɗa dénigré walla ene aybina tawa ayib ene yalta hen jarani yettaki ɗon to batte kantingol to ene haala wonde ko hunde nde ganduɗa wona tan yimɓe pini tan mbi kaddingol moƴƴani yo woppe ko ƴeewa ko tawa ene waɗa caɗele ɗe yimɓe kaali hen kalti hen caɗele ɗe ko caɗele ɗe ganduɗa henna ko gila ene waɗirtino ni enen an kadi aɗa andi aduna woni tan koye yarude yeeso enen aɗan cukalel dewel haddintino koye nder tarodde laaɓani ko soɓe ɗe aña hen ƴetta hen microbe aji haddintino ko hakkunde tan yumiraɗo e gorgolaaɓe ala dispensaire ala haydara so cukalel ngel so ƴiƴam ɗam yalte makko ha heewi hay goto heɓɓittako ha waɗa hen mayɓe haddintino ko kaddingol cukalel ene waya ene fetto tawa jomumen no taƴirta ni woda ɗo taƴi hen daɗol walla woda ɗo taƴi partiji ɗi potani taƴede to batte kaddingol ngol o wiyata ene itta dakanne ha laaɓa ha wiya ceerɗo jaafoɗon ɗum koko wiyete infibulation ɗum noon hande heewi hutorade ɗum ko banggue Éthiopie en to ɓuuri andede hunde safalɓe meɗen ne mbaɗanno ɗum hunde safalɓe rewanaɓe ko ɓeen ɓuuri bonde kaddingol par ce que ɓe taƴat fof ha laaɓa ɓe taƴata ko tergal biyetegal yogal uste seeɗa ngal ɓe taƴa toni dowɗi ɓe taƴa toni hakkudeji ɗi ha laaɓa ɓe ƴetta hettere ɓe cukkana debbo pour ɓeɗen wona buumraɗo enen noon fulɓe en mbaɗatano en mbatta ɗum enen taƴe ustaten tan koye hettere tergal biyetegal yo ustengal en général ɓurɓe wawde ɓe kam ko noon mbaɗata woni hen noon memoɓe seeɗa e toni gol hakkudeji ɗi kono hay ɗum ne forani ɗum fof e waade noon ene waɗi caɗele kam kadi ne ko organisation mondial de l'OMS kañum darani hande haɓade ɗum ɗon miijade wonde ene waɗi caɗele woni caɗele ɗe mbimi ɗene caɗele waɗete koɗo laaɓani caɗele ne adda infection caɗele ne mbayi leydi caɗele yiitama hen so tawi debbo ne jibina daña hen probléme sago guittiranaɗo no mbirum noon ittugol ngol moƴƴani walla ittugol fof walla hay sonno ni ko partiel caɗele jomum ene wasa wonde ɗum ene rewa ɗum ha natta jibinde caɗele jomum no ittirina tawa ene fuɗɗi mawnude seeɗa ne waɗi haqqille waɗa ɗum traumatisme hakkille mum hankkandi ni hulta hay gorol caɗele enen ittaneɗa aɗa woni mawɗo aɗa andi muusu mum janggo e jaam aɗa buumra
e jammo wiye yo debbo adde mbaɗeɗa ceekeɗa jammo mum mbalda e gorko ɗum fof ne adda caɗele caɗele ɗen fof nan ɗon beele noon e nder ɗeɗo caɗele goɗɗe eɗen paami kam sen ngari hol nafoore mum walla hol caɗele mum ɗum kam ene heewi no feewi kono noon beele ene teeŋti tan wonde kala kaddinaaɗo hankadi o natti waawde weltaade e to baŋnge ngena gorol no hettiyankooɓe kettoo ɓe njaafoo walla ɗum ɗon ɓuri teeŋtu tan heertinɗo leñol fulɓe no debbo o wiiri ni mbele oɗon jaadi e ngon miijo e senngo ganndal ma alaa min jaadaani e makko e ngon miijo sabu wonaa yimɓe won haddinaaɓe tawa kañumen ne wonɓe kaddinaaka tawa kañumen ne weltoraaka par ce que beltogol ummoto koye hoore ko goonga ne waɗi haddinaaɓe tawa mbimaami tawa ne waɗi ne jeeya e cause uji kaɗooji debbo weltaade kono noon ɗum ko yata woni infibulation taw fof ittaama haa laaɓe toni dow toni hakkunde ɗi fof ɓen kam c' est normal han kadi wonɗo yetta ene waawi tawa heɓii ɗumen heen kono noon kadi no wiiri ni kadi jaafoɗaa par ce que kanko so wii jooni gorko halpulaar so tawii dañii weltaake e jom suɗu muɗum nawlir ko debbo jolf sen limii en mbaɗii pourcentage ara resɓe jolfuɓe en mbaɗii pourcentage worɓe jolfuɓe resooɓe halpulaar en ɓeene ko njiiloyto ɗum kadi nan ɗon o yiyende kamɓe jolfuɓe ne ndesa halpulaar en haa hannde haa janngo haa ɓaawo janngo kadi kamɓe kadi pourcentage kadi halpulaar en resɓe jolfuɓe so a limii alaa no foti kadi e nder ɗum ɗon kadi wonde halpulaar en walla fulɓe no mbireten eɗen jaggii e ɗum ɗon tawni ko maamiraaɓe ngala hakkilantagal waawde faamde ko aduna o yahata ko onon jannguɓe fulɓe wiyeteeɓe hannde ko doctoreɓe wiyeteeɓe hannde ko jogiiɓe geɗe goɗɗe e goɗɗe mbele adda noon dañde ngal geɗal ko oɗon goɗɗiti renndo fulfulde ngo walla koye fulɓe ɓe jibina ɗon ɗum holno yaadirta ko ɗon kadi woni ko haali ko woni goonga ko hay sonno ni ko aadaaji ɓurnoo heewde ni ko yimɓe ɓe mbatti yewtude en jewte ko heewi heen anndaama ɓuri heewde ko yimɓe jaggirnoo ɗum tan cikkatnoo ɗum ko ɗum diine kono ko yimɓe ɓe mbatti faamneede wonaa diine ko ɓe njanngaani ɓee ni ɓuri ettude fimde mumen e woppude ɗum wonaa hay jannguɓe ɓee ko ɓe njanngaani ɓee ni jogii fimde mumen e woppude ɗum kono jooni Fatimata Dia ko goonga ka docteur ka kumpitiiɗo ɗeɗon geɗe en jiini e ndeer heblooji wonde ngannduɗaa ko wiyetee ne ittee walla ittetaake ko hay ko ittaa ko e ndeer ganndal hannde woni wiiɓe ni neɗɗo ne waawi wattaneede heen e ko waawnoo wonde fof jooni sen njoñii tan ganndal ngal walla ko nanndi heen en ngartii to baŋnge neɗɗo tan e hoore muɗum mbele neɗɗo ne jogii hakke jooɗaade e ndeer ayaawo ngendi woni télévision leydi jooɗoo ɗoon adda yeewtere joofoo leñol haala e muɗum geɗe ɗe ngannduɗaa taw woni hertirooɓe ɗum ruttoo kadi e wiya min ko heen njeyaami kono so tawii haalde goonga ko ndaani so a wiyanooma hannde a huccondiri e makko ka gannduno makko ni onon ndenndi gollal ngal mbele o foti ko yaafeede mbele ko ñaawdeede mbele ko yewtideede walla hol yiyande ma e yiyannam adande kam ɗin so tawii ko min so muccodiri e makko kam mami yewtide makko yo yewtide d' abord o anndine ko haali ko wonaa ko foti haalde e ayaawo habrirde o ɓurtini o wi o haalane wonde ɗum ɗo a ɓurtini so tawii kadi noon ko omo insiste heen omo persiste ɗum kay hay ñaaworen ne heƴa heen e so tawii woni o nantiima heen haa tiiɗi mbele aan e innde leñol ngol sabu so a fellitii ñaawdude neɗɗo a hokkat dalillaaji wiide ko kaalɗaa ko wonaa goonga wiya alaa ko kaalmi ko ko goonga aan docteur jaaruɗo ganndal ngal o yaari ngal mbele aɗa jottorii so a wiyaama hannde huccondire makko dokkodiron dalillaaji mbele ene gasa min so huccondire makko mami rokkondire makko dalillaaji ene gasa sabu a jaaraama Fatimata Dia wadde noon 45 minutes mami wiimo déjà yimɓe fof ɓuri bonde kaddingol ko Éthiopie est ce que a meeɗi yiide gorko ummo Éthiopie tan ne ara ne yiiloyo debbo jolof mo haddinaaka pourquoi ene ɓe ngarata yimɓe fof hannde salii kadi ittude kaddingol e hoore mum ko Égypte est ce que égyptien meeɗi immaade tan ene yaha ene yiiloyo rewɓe jolfuɓe pour resde ɗumen pour wonde kaddinaaka
ɗum wona argument neɗɗo fotani ƴettude des choses de wiya hunde ko ganduɗa hen wona ɗum ɗo aɗa wiya aɗa marque ɗum e leñol woto neɗɗo yo haalat ko woodi tan deke en paami hande enen wonani wiide wonde kardingol ene moƴƴi walla ene boni ala kaalaten koko haala ko kono haadi ko ɗum saabi noon alay sago sahaa fof ɗum ɗeɓa yaade hen ene arta hen hettiyankoɓe ɓe jaafo won gowlaɗi ɗi kutorɗen ɗo wonno wowiraka e rendo kono noon alay sago jaaden e rendo haadi wona ko bonnata wona ganduɗa ko e bitta leñol wona ko ittata neɗɗagu mum walla diine mum walla pinal muɗum en kettima Fatimata Dia kañum e ɓeydande muɗum wonde fayida tawi ganduɗa yaari kadi ko sengo gandal joni o garaten koto ceerno Abou Yaya Sy kamnene e banggue diine holko diine wi e neɗɗo kalɗo hunde tawi no haaliri ni won wiiɓe ala wona noon tawi ko haali ko sellani holko diine wi e neɗɗo joofiɗo neɗɗo goɗɗo haali e muɗum ko hirsini walla ko huyɓini walla ko boni holko diine wi e neɗɗo joofiɗo leñol kurgol haali ɗum ɗon e haalde ko laaɓaka walla ɓurtinde walla ŋakkinde haala e nder ayawo gindi hol yiyande hen diine l'islam ceerno Abou Yaya Sy saɗa heetti min jam hiiri yo jam hiirema Seydi Kane mi salmini mi juurima si pulo mi salmini dendagal bandiraɓe ɓen wonɓe hen ɓe e heɗotoɓe e jogorɓe hettiyaɓe ɓe foof mi salmini kadi banam debbo Fatimata Dia salmitimama eywa ko oɗo debbo ko haali ko en natata ni e banggue kaddi calɗingol ngol mate ene moƴƴi walla moƴƴani walla en dagui walla dagaki jaheren tan ko kanko debbo o ko haali ko duttotoɗen tan koto Allah wino in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina so tawi fasiqi addi e moɗon haala laɓɓitinoɗe haala ka so wona ɗum toñon woɓɓe mbaɗon e woɓɓe kaalon e woɓɓe ko fotani haalede mumen cikkon e mumen ko fotani sikkede mumen kanko joni ɗo kala debbo haal pular ko tumɗo ɗum ko cikkuɗo ɗum o haale mum ko fewani kala jogorɗo kali keɗinoɗo haala ka e jogorɗo nantoyde haala ka fof ma jogo e haal pular en yiyande wonde nde wona yiyande nde joguinode kadi to fuɗɗode e to wortode fof haala ka koko fenade sabu yimɓe mbeɗe sikki e nder ujunere pullo fof so woodi ko gooto resi hen ko wona resi hen jolko te hay hen gooto wiyetake weltaki e dewgal mum meeɗa weltade e dewgal muɗum tawani anda jolko ene woodi ndeke kay ko haali ko ɗum fenade ko haali ko foti ko ƴeewede no musidɓe ɓe mbiri ni enen jenana kam o dañanta ɗum dalilu kono noon taade o haali o namde hol dalilu makko ene wawi wonde dalilu looɗo ene wawi wonde dalilu ñolɗo kono kam o adda dalilu makko dalilu o ƴeewe mate ene foti wonde dalilu walla fotani wonde dalilu so tawi wona dalilu o holle lawol saabu o tooñi ko kala debbo pullo o tooñi jibinɗomo o e dendagal fuɓɓe fof o tooñori hen hoore makko kadi o tinani nde o toñata nde o sikkanno ko jontaɗo o sikkanno ko haalata koko haala ɗum ɗo ɗum tagui mo haali ka ɗon haala to banggue yiyande l'islam o waɗi koko boni ko tukkuɗo leñol fof e bonande nde o haali nde donc l'islam yi kanko kay yo holle lawol o ñaawe ko foti fawede makko fof fawe e makko kadi hande o fulɓe poti ko darade mate garat mo jogui to assemblée to hono suudu sardiyeji to mate maɗum itti saabu ko toñƴo leñol fof sinno ko goɗɗo wonno mbiyaten ko eɗen kaɓa e muɗum taade ko kanko haali noon kanko kay en kaalata haalaɓa cer kadi sen kaali omo nana wona eɗen luɓoyo ɗemgal gongal kaalen o nana so tawi eɗen joguiɗo kalɗen ɗo omo nana so ala so en kala sen ngalaɗo kalɗen ɗo omo nana kaalen ɗo ganduɗa nanoɓe ɓe ene jettinoyomo haala ka o waɗi koko boni o foti ko hollede lawol ɗum woni ko yiyande jiimi hen ceerno Ibrahima e banggue kadi islam ko ni wi yo waɗiri rigui ceerno Abou Yaya Sy ɓeydande nde waɗi fayida no fewi gati mbiɗo jorti so tawi yewtere ɗowowo ɗum addi ganduɗa gurɗo e ɗeɗo leyɗele fodde duuɓi janggi wurde e aduna o ene teski woni laabi
haali yiyande addi ganduɗa docteur jaaɗo to banggue cellal haali yiyande mum e gandal mum addi biyowo Allah wi nelaɗo wi addi ganduɗa no famiri yimɓe kettima nder yewtere de foti ko hettorede hakkillaji wadde noon e siftinde bandiraɓe mbiɗen yewtere nde o waɗi ɗum koye RTS yewtere nde nde wiyete ko takkusan nde waɗa ko ñande 6 lewru ɗiɗoɓuru hitande ujunnaje 214 wonande ɓe nanata pularɓe ko émission biteɗo takkusan o waɗi ɗum ko le 6 février 1900 walla mbiyen 2014 wonno ko ñalawma kaddingol walla ñalawma diwtugol kaddingol wadde noon yewtere wade noon so tawi neɗɗo yiiɗi yiitude ɗum aɗa wawi yatan haysino ko Google ma jaaha ha jetoɗa RTS duttoɗa jewte mabɓe battidiɗɗe mbaɗa takkusan mbaɗa hen wonde 6 février 2014 ma hetto yewtere nde koye ɗemgal jolfe nanana hoore ma no wirani joni joni oɗen gandi hojomaji meɗen goɗɗoyi sen kaali e ɓeɗo foof ngari nodden neɗɗo joni noon e inde leñol ful neɗɗo e inde leñol fulɓe an de ko an jabanto debbo pullo biyaɗo wonde welani timmani debbo o ko an jabanto gorko pullo biyaɗo weltotako ko ma addoya debbo biteɗo jolfo o ko an jabanto debbo pullo e gorko pullo wiyaɓe wonde mbawa famde ko aduna o yahata ko nde wonnon ngala ɗin ɗon hakkillaji ɗum noon ceerno Samba Thioyel Ba e inde leñol ngol so tawi kaɗo nanalla yettimama holko mbawɗa yettinande rendo ngo jam hiiri ceerno Katante seydi Ba ko adi fo mi yettima e yuɓɓinde yewtere nde needi saabu ko toɓɓere yanje caggal ɗum eɗen calmina dendagal seŋiɓe ɓe e hettiyankoɓe jogorɓe hettade ɓe kala ha tengti noon e yewtuɗoɓe so tawi ene wawno tan ni sa renaki mi hayta haalde waɗi noon foof yaltiɗo anno juɓɓinirɗa ɗum ni e kamɓe haalɓe ɓe foof wawi kono gueɗɗe fof gardiɗo toɓɓere nde ko wonde fayida kadi oɗo enne min gami dañi sagam ɓade ko amnata Diallo wiya enen Diallo joguiɗo jikku baba o ala o gadi min beltima waktu o ko jaaɗo mi ƴeewa tan tongude e toɓɓon ɗiɗon tan bisimilla seydi Ba caggal ɗum artude e yewtere nde namdal ngal mbiyannomi goo ko adi kala ko ƴeewen famde ɗeɗo gueɗe to ummi wan noon min mboɗo teski wona ndeɗo toɓɓere tan ko rendo meɗen ngo e ngo jogui caɗele e hutorade musidɗo o haali joni miijoji gummiɗi to tubakoɓe walla gummiɗi leƴƴi goɗɗi eyyi kamɓe leƴƴi goɗɗi ɗi no gaddirta ɗum ni walla no ƴettirta ɗum ni tawa hen sahaji ene soomi ni gandal taw ko haalte ko ne woodi taw wona rimtude ɗum kono kadi tawa ne jogui kadi paandale goɗɗe mogginiɗe hen goɗɗe e yidde ɗumen weccude aduna o walla wencide aduna o nannu ɗumen e mbaadi no jiɗiri yaarude ni joni noon soɓe gadde meɗen ene waɗe meɗen yimɓe jangguɓe walla wiyoɓe ko finde ɓe jagga ɗum tawa ɓe jaggir ɗum tan kono no liingu waɗata wande sengade cengdini tan mufño tan tawa miccaki mbete ndeɗo hettere kam ala ko woni hen sikkitade tawa ala ko woni hen goɗɗum holko yiɗi wiide ko ɗum ɗo nde ari nde ko farayse adi tungude mbaggu ngu oɗon gandi enen leyɗele men ɗe ɓuuri wawde laarde tan ko farayse debbo gadanomoɓe nangunoɗo min mi jeeyama e seppuji bannoɗi wi wonde ko ɗum fenade ɓe ñaawi ɗum ñaawore bonde mi sikkanimi tinani so yalte kaso yiiɗa haalde inde nde ewa joni noon oɗo nde ɓe nangi ɗum nde enen nde ceppuɗen nde walla yimɓe fof Afrique naaɓe dillunoɓe mbi wona wiide ɗum ɗo ɗum ene moƴƴi ko kaddugal ene moƴƴi ala ko ɓaade woni oɗo nde waɗata nde ala hen fandare bonnude kadi ɗum ko aada mum wonno onon on meeɗani arde makko gandinɗo mo ɗum kadi wona kadi jangguɗo walla ganduɗo won gueɗe poɗɗon taw ko adade taw haalandemo mbiyamo ɗum ɗo waɗetake woppu so tawi ɗum ɗon gasi caggal ɗum noon so waɗi ɗum woni o yaɓɓi lawol moɗon jaggono ay kono nden kamɓe fof e wonde yimɓe finde woni tubakoɓe ɓe ƴeewani ɗum ɓe nangimo tan ɓe mbaɗimo e kaso kono holko yiɗi wiide ko nanngugol badgol kaso ngol wona eɓe ɗaayi wona eɓe kaanga ko fiide ha muusa mbele ƴeewde naatde e rogere noon hadde ɗum wonde hankadi ɓe kirjine ɓe naata e aduna he ɓe kaala koɓe jiiɗi haalde ko joni noon enen ɗum waɗi Sénégal wona toonje noon ko Sénégal
ko leydi meɗen jaakoɗa ndi ganduɗa enen fof eɗen timtito hen enen ha tengti ko wayno jaabe Mauritanie en Mali en Guinée e ko nandi hen wiite ko nokku mo ganduɗa ɗo jojjanɗe aade ɓuuri ɗoftede kono ko hamni hen tan ko yimɓe meɗen toon dariɓe ko wayno oɗo Aminata Diallo eɓe mbawi laarde fannu tubakoɓe on ardiri joni min kalam koto banggue gandal kono gandal bandiraɗo debbo o haali banggue science o banggue goɗɗo o mi adda banggue rendo banggue gandal ko fate belemma kamɓe soɓe ngari ɓe mbiye ɓe guitta kamɓe tubakoɓe ɓe yimɓe meɗen ɓe ponno ƴewde famde hen ko kamɓe koɓe gaddi ko holko ɓe panditi hen holko muuli goɗɗum taw wona tan ko haalte ko haalte banggue ko wiite ɗum ɗo ko yama ɗum ne woodi ene ɓurti noon ene ɓurtina eyyi ngati to banggue rendo e to gandal science ngal so tawi en ƴeewi ko wiite belemma ko belemma so tawi kanko mo anduno ɗum joni belemma haɗani tan ɗon yo mawɓe men jaafu en walla yimɓe ɓe ganduɗa enen ken fulɓe wonanoɓe kaltan ni kalten ko faate belemma ngal o haalata ngal belemma ne iwre banggue fof mi rokka yiru neɗɗo kay ne laara neɗɗo tan welto neɗɗo kay ene mema neɗɗo tan welto ɗin wona won seeremɓe joni bonnuɓe calmingol wona ɓe jaari hen koto banggue belemma wona to banggue belemma sa ƴeewi ko wiyata belemma hakkude gondiɗo ɗum ɗo ko wona ɗum tan ne waɗi hen belemma takkodiral ne waɗi hen belemma memodiral ne waɗi hen belemma e mbaadi caridi so tawi no woni ko hakkude giɗaɓe eɗen mbawi yañade hen kadi jaltinen hen gueɗe goɗɗe kono ko jofanade tan ɗo mo kalmi fof ne wawi siftorde wonde belemma wona tan toɓe kalata to belemma ne woodi foof e laarande e nanɗe e memgol e jondam e coofdam e ɓuttirgol ɗaɗgol belemma ne heewi ɗo iwrata e neɗɗo ɗo ganduɗa kene wawa welnude weltinde ko wiyata ko kadi belemma ni e pinal leñol tan leñol ene jogo aada on nanna e haqqillaji no naniri e haqqillaji ni yimɓeɓe ene beltoro ɗum so tawi enen goni ene jewta beltoro ɗum ayi ɗum rewɓe men wiide ɗumen beltotako so tawi ko ɗum tan ni wonno ayi a yaama o wiya noon kono ayi musidɗo o serni en hay ko wiyata kaddugal ko inde nde renda kono mbaadi kaddugal ngal jiida ay ɗum tan ko gandal kanko mi anda somo faami ɗum e on banggue mi joñi ɗum banggue goɗɗo mo jinnomi memde hen ko yimɓe meɗen ɓe yoɓe tinno ɓe mbatta haqqillaji kala ko faate hunde hayso kew ene boni walla fewani so tawi hunde nde ende haale neɗɗo yo artir ɗum e leñol ngol e aada leñol ngol lengo konguɗi ɗi jaltingol ngol kekkiki e ɗum ɗo fof ɓettir ɗum oɗon banggue caggal ɗum nde fuɗɗo yaltinde mi rokka yeru so tawi tubakoɓe gaddi yeru joni ko faate sidda holno rentorte ay woto ƴettu ɗum kamɓe no ɗe kutorto ni mbiya aɗa addiri ɗum e nokku men ala ƴeew koɓe gaddi ko gonga ne foti rentede walla ne foti haɓanede kono noon e mbaadi leñol ngol gaddanɗa ngol hol laabi ɗi ndewata tawane yaade pinal mabɓe e aadaji mabɓe e neɗɗankagal mabɓe ha ɗum ɗon wawa dañede hono oɗo tubak no waɗirta ni no dañirte ni kono oto jaggu ɗum tan mbaɗira ɗum hono kamɓe no ɓe mbaɗirta ni e banggue goɗɗo mo jinmi memde e mbaadi jawdi seeɗa ko kanko neɗɗo meɗen o yoɓe tinno ɗum mboɗo yiya ɗum hay maggoji meɗen yo yimɓe meɗen ɓe tinno caggal hande kala kene waɗe neɗɗo haade muɗum yaltinde yo suɓo konguɗi ɗi ƴeewa kadi holko ɗum jogori battinoyde ay ɗo joni to wañange musidɓe kaali ɗum wona tan mo toñini kono o tinani ko kirjinɗo bonande ay o hirjini ay boɗa aɗa mbawi den toɓɓe hawa leydi ha e konngol makko ngol ay o hirjini wonde rewɓe e hey moɗon worɓe fulɓe mbatte haqqillaji ko kalmi ko natte resde rewɓe fulɓe saabu on tinani nde ko on matani ene waɗi rewɓe ɓurɓe rewɓe moɗon ɓe ene welta ɗum noon jeeyata mabɓe ndesoye toon ay ɗum joni o hirjini coydam yo rewɓe men coy o hirjini diwɓe men ɓe ota ndesa o hirjini boom meɗen ɗi yo gonɗon yo ɗum ne kadi holko jogori jibinoyde banggue jooɗade resaka holko jibinta e debbo e bonandeji gonɗi en ay ɗum ɗo neɗɗo sen haala ene foti yurnade banggue ɗi foof haade muɗum yaltinde joni noon banggue ñawore ko leñol musidɗo debbo e jaalen ceerno jaalen kamɓe heddiɓe fof ɓe kaali ɗum e ceernajo diine o e leñol sa memi leñol ne foti dillude min mboɗo yii ɗum ɗo ne ngakkira e meɗen so tawi sinno eɗen joguino ni min mi yehin ɗo ha mijimi yen cospedde halfinande ko faate jojjanɗe fulɓe taw wona jojjanɗe noon ko banggue tubo mbiyata droit de l'homme ko eyyi walla gueɗe humanitaire gueɗe jojjanɗe jurum en penale en toñangue en ay eɗen jogui ko wayno pinal en eɗen jogui pelle darniɗe pulare en eɗen jogui ɗum kono neɗɗo tooñi leñol
hol kaalowo inde leñol ngol hol memomo to bangi inde leñol ngol pelle men nden mbawi wadde ɗum kono so nden fedde woodi kadi ene moƴƴi taw ɗum tan woni liggey muɗum on jii fulɓe toña bangi ayi centrafrique ko jiiron ɗo ene ko wiyete ɗo julɓe ko capanɗe jeenayyi e jeenayyi nder temedere ɓeɗo ɓe jiiron ɓe ko fulɓe ɓeɓe mbarata ɗo ene ɓe coppa ɓe ɗiɓine ɓe ayi fawi muɗum tan oɗo debbo min kam mi wari kam tan ha joni mi yiyani windande nde kono mboɗo andi haalɓe ɓe mboɗo hooli ɗumen kaalata penata jahata ko ɗum kadi dokki pille gandal labtuɗe e o wiyete ko ni jeehe nokku naggam jokkorde naggam aɗa wawi yaade toon keɓa ko foti heeɓe toon ko ha mbawa ɗuminde ɗum noon no musidɗo joom bandiraɗo debbo no wiiri ni yo jokkodire o andine ko wi ko moƴƴani wona banggue haddade moƴƴani ala kono haaldiri ɗum ni moƴƴani kadi e nder haala makko ka kadi ne waɗi kadi fenade won banggueji ɗi o addani hen ewa ɗum ɗon noon so yi fenade makko o yaari caggal o waɗa yewtere hono nde wanno nde o yaafno e yimɓe fof keɗo hono no keɗorin ɗo ni so waɗi ɗum jaafoɗenmo tombirɗen gongol so tawi o waɗani ɗum e ndewenero guere wonde arore nde joni noon ɗo joni haade ko juuɗa ɓendude e ƴeewen jokkodirde e makko eɗen mbawi nulde ni oɗo musidɗo walla an ni katante kalfinaɗo joguiɗo yewtere nde oɗo jokkodira e makko e mbaadi jawdi andinamo wonde won dille baɗɗe e tugnade e konngol haalingol to bange ñaawo worni o fuɗɗima ñaawede min mboɗo yanna won fulɓe heɗotoɓe hannde ɓe ganduɗa kañumen gondaka ni yaarude bangue gandal ni bangue ɗum ɗo ko ƴettima en tan minenne janggo min gonta haala makko so toɓɓe mbaɗi janggo min dokkatama hay kartal on jarama a jarama ceerno Samba Thioyel Ba on jarama onon fof goto fof e ballal muɗum e yewtere men nde mbiɗen wonde wona gañgu wona bonnude wona toñje ko haalde gonga kanko wiyete ko Aminata Diallo o jeeya ko Kolda o jeeya o jibina ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati ko député PDS o woni koye ganduɗa e laamu hannde Macky Sall toon to leydi Sénégal ɗum noon haadi ko ɓiɗɗo pullo koye leñol ngol jeeya so tawi ɓinguel meɗen ferguitima ene foti yindirede yewtide kala ganduɗomo bawɗo yettindemo yo haalanmo wonde ko haali ko tinama ene muusi leñol ngol inana waɗe jewte kankone yo dillu so tawi o dilli o yiiɗi jokkodirde e meɗen enen yewtere meɗen ɗanngal yaltore e haalirde Bambilor Fama e kala jamma mawde woni jamma aljuma saanga jamdi nogas so tawi o naati hen so tawi omo jogii yidde yedditade ko haalaɗo ko walla hujjinade e leñol ngol bisimilla makko omo wawi jokkodirde e meɗen e mbawen ittodirde hen kumpa paamen noon so leñol memama yo leñol dillu ɗum noon Ibrahima Mouhtar Sarr wi so tawi haalde gonga ne usta balɗe gande min mi haaɓi ko gurmi ko ɗum noon enen en dillanat leñol ngol sen dilli so jaam dañama peccen e maggol so tawi caɗele garti so tawi wonɓe fotanani dillude enen keerol en caɗele ɗe somi wi enen wona min ko min e kala baɗo no mbamini ɗum noon e nder haalirde Bambilor Fama e kala nokkuji ɗo mbatten jewte kala ko leñol ngol sohli dillinde e fodde ko ganduɗen ko en kulanta ɗum en ngamanta ɗum en garat kaalen ɗum no foti yaarude ni taw gadduɗen ko jogii naɓi ɗum gandal kalda ɗum gandal enen fof mbawen wallodirde hen ganden noon no ceerno Samba Thioyel wattindi wiide ni leñol so tawi ala haalaɓe koye boorama hirjinoje gueɗe kewɗe gaari nder hen kono ha mi wari hen tan hojomaji men ene wayno kuuɓini ɗum noon to karallagal dowrowal woni toon ko Siré Anda kaɓirɗe kakkidiɗe kaɓirɗe kakkidiɗe guega banggue koye ga ko Aminata Siré Bassoum yewtere meɗen ɗanngal hoɓɓe mum hannde Samba Thioyel Ba Diallo Samba Seck Fatimata Dia ceerno Abou Yaya Sy Adama Boubacar Diamo dingiral fulɓe ɗum noon hufno yewtere nde musidɗo moon Ibrahima Oumar katante leñol mo Agnam Yeriyaɓe kawrito en ɓoyani toon ko haaldiri men fokiri ko yo